Laamɗo, na ɗon Afo, na ɗon Siidi, na ɗon Dooro, na ɗon Baaru, na ɗon Siidi, na ɗon Haadi, na ɗon Alfa, na ɗon Sadio, na ɗon Dahiru, na ɗon Deybu, na ɗon Sori, na ɗon Badara. Ɓe fuu Fulɓe non. Ɓe fuu inɗe Fulɓe non. E ley rewɓe du a tawan arandeejo on, hono debbo afo, so wittake hono dagu Fatima en yaade fuu, a tawan no woodi debbo arandeejo e ley Fulɓe non, noddire Sira. Sira. Ayo, non ɗum noddirteeɗo Maali. Maali. A faami? Ayo, ɗiɗaɓo on noddire Kumba, tataɓo on noddire Penda, nayaɓo on noddire Takko. A faami? Woɓɓe na nodda ɗum Jilla, woɓɓe na mbiya, leñi goɗɗi na noddira ɗum Jilla. A faami? Ayo, joyaɓo on noddire Daado. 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 Gere du ɓe mbiya ɗum Gubo. E ley leñol gon, e ley jonkay ɗemle goɗɗe ɓe noddira ɗum Gubo, kam on Daado, kam on joyaɓo, ley rewɓe quoi. A faami? Ɗum ka jonkay yo timmay, mais na woodi inɗe kewɗe, kewɗe, jonka Allah e wakkati on waawa heƴude fa tawe nodden inɗe ɗen fof fa ɗe kawra. A faami? Jonle na woodi du inɗe goɗɗe, a faami? Na on Dikoore. A faami? E ley rewɓe toon. Dikoore. Daɓɓel. Kodda. Laala. Sadio. Malaaɗo. Ummu. Ay, o kay, Ummu o kay, yo Arabu hawti, a faami toon? Ayo. Arabu seeɗa ni. Na ɗon Acca du. Acca wona Aïcha, Acca na woodi. A faami? Jalli na woodi. Toli na woodi. Maña na woodi. A faami? Billel na woodi. A faami? Muña na woodi. Ruguy, Jaari, Banduru. A faami? Liddel, Jubudu, Madina. A faami? Jeyya. A faami? Raabi. A faami? Banel. A faami? Tokka. Sebo. Boolel. Ɓee du fuu le inɗe noon, le inɗe rewɓe noon. Inɗe rewɓe ɗe neɗɗo suɓata to yiɗi fuu, daara tokka dow fina tawa, ƴetta inɗe ɗe jino takkana ɓiɓɓe muɗum. Ayo, a faami ko mi ɗon? Ay, caggal ɗum ɗon, ana woodi inɗe noon ɗe ɓe addata hono laruuji ɓe ngatta inɗe ɗen. Taw hono jooni noddiraaɗo korka. Wona faami le laru noon, jonka e lewru, dimaaɗo lewru korka, na wona? Aya, na woodi du noddirteeɗo julde. Julde. A faami? Mo laɓaaɗo ñande julde. Julde. A faami? E jennguɗo, jennguɗo kam won, jonka jennguɗo kam won, jonka joomum. A faami lebbi ɗi mbittake ko joomum waroyi. Waroyi. Wona jennguɗo, wona jennguɗo wiyetena. Aya, na woodi du lelɗo. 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 Ay, ɗum, ɗiɗe fuu, yo inɗe noon, a faami, e ley inɗe, e ley laruuji, ɗiɗi laruuji noon, laruuji ko a takka ley ɗon. Neɗɗo tokka ɗum. A faami ko mi noon? Ay, jooni hono Fulɓe ɓen, yo a tawan noon leydi fuu e iri Fulɓe muɗum. Kan won noy? Mi haalino ma, hono en ngaɗiri émission arandeejo, mi holli, mbimi, Pullo noon na dari darnde hono ko takkata noon. To wari fuu. Na faami ko mi noon? A tawan kam artoto nana haala. Goonga. Na faami ko mi noon? Amma a tawan heddiiɓe ɓen, so ɓe ndaari fuu, ɓe tawan fina tawa Fulɓe ɗo weli ɓe sanni. Faa waɗa joomum nana kam du, naata na haala Fulfulde, na mantoro kam yo Pullo. So yonka so rewi faa rimi fuu, a faami, so waɗo ɓeyngu fuu, ɓeyngu naata na hokka ɗum en jonka jammooje Fulɓe. Ay, ɗon noon, ɗaɗol muɗum fuɗɗata na ooño faa wara naata e ɗaɗi Fulɓe. Na faami ko mi noon? Ay, ndelle jonka, faa Fulɓe, hono Fulɓe Sénégal ɓe, si a ndaari fuu a tawan Sénégal, Gambie, Mali, Mauritanie. Na faami? Ɓen ɗon a tawan Pulaari Guinée, Pulaari Sierra Leone, a faami? Pulaari Guinée Bissau, ɓen ɓe feere no. Fulfulde Masina, a tawan Mali, Burkina, Côte d'Ivoire, Ghana, kam haalta Fulfulde Masina. Ɗemngal ngal, si a nani fof, a tawan ɓe ka Fulfulde mumen na nandi sanne. Na nandi sanne. Na faami ko mi noon? Ɗemngal mumen na nandi sanne. Ay, Fulfulde, ɓe mbiya ɗum Fuladu. Fulfulde nden du feereere noon. Nden Gambie, Guinée Bissau, Sénégal, ɓen kalta Fuladu. Fuladu. Amma Fulfulde noon, mais Fuladu. A tawan ɓen so na kalda he men, en paamata ko ɓe kalda. Ho, sey neɗɗo fukkina hakkillo muɗum. Amma Fulfulde Borgu, ɗum Benin, Burkina Faso, Nigeria. Doni an, a Pullo Benin, min Pullo Burkina. Goonga. Na wona? Amma eɗen paamira. Goonga. Ayo. Ay, jooni on Fulfulde ndu Liptaaku. Liptaaku, Gurma. A faami ko mi no? Ɗum noon, a tawan hono soɓɓirde Burkina Faso. Burkina Faso. Liptaaku on. Liptaaku. Ay, ɓen noon Fulɓe ferɓe ƴuwɓe faro Mali, ɗi ngari naati jonka e soɓɓirde Burkina to. Ay, ɓen ɗon mbiyete Fulɓe Liptaaku, ngari njooɗi jonka nan tawi e Doori en, Seeno en. Ay, ɓen ɗon yaade jonka faa naatu a Yaaga. Ay, ɓen noon, ɓen mbiyete yimɓe Liptaaku. Na faami ko mi noon? Ayo, Fulɓe Liptaaku ɓe. A tawan fulfulde liɓtaaku nde. A tawan na Niger noon na haala fulfulde nden ɗon. Burkina na haala. Mali na haala. Côte d'Ivoire na haala haala mayre. Ghana na haala fulfulde liɓtaaku nde. Fulfulde liɓtaaku. A faami? Fulfulde Sokoto. A faami? Nden lettugal. Yimɓe lettugal. Niger, Nigeria, Tchad, ɓen kaalata fulfulde Sokoto. Na faami ko mi noon? Yo fulfulde central. A faami? Afrique central, donc ay a tawan Nigeria na haala nde, Cameroun na haala nden ɗon, Tchad du na haala nden ɗon. A faami? Ayo. Ayo. Fulfulde na ɗon wootere na mbiyee Adamana. Adamawa. Adamawa wiyetee, ya. Ayo, nden ɗon Nigeria, Cameroun, Tchad, République centrafricaine e Soudan, ɓen kaalta haala nden fulfulde. A faami? Ay fulfulde wonde na wiyee Bagimi. A faami, Bagirmi ya. Bagirmi, fulfulde Bagirmi nde a tawan noon haalta kena République centrafricaine to, e Tchad, e Soudan, ɓe kaalta nden fulfulde. Nden ɗon ko ɓuri heewde, si ɓen ɗon ngewta fof, en nanta fulfulde mumen. En nanta. En koccan seeɗa seeɗa, en nanta. Ay fulfulde Soudan, a tawan fulfulde Soudan kam, Soudan tan yaawi haaleede. Na faami ko mi noon? Ayo, mi faami. Soudan, fulfulde Soudan nde ka eɗen mboɗɗi nande, parce que en paamirta fay seeɗa. En paamirta. Amma fuu yo fulɓe ɗon. Fulɓe noon. A faami? Amma noon, na ɗon hono Rwanda to fulɓe na ngon toon kam. O, Rwanda ka noon du. A faami? To mi nana ɗume hinde président maɓɓe kan e hoore muɗum e wiya o pullo noon. Yo, aɓe, kamɓe du, ɓe pullo, da'a maɓɓe pullo noon ɓe kalta fulfulde. Ɓe kalta Tutsi ɓe kalta. O, Tutsi. Ayo. Ase fulɓe noon ɓe laati. Ayo, fulɓe noon ɓe laati. Si a ndaari du fay si ngiɗa neɗɗo maɓɓe a faama o ka pullo ni. Goonga. A faami koye ɗum? Goonga. Ayo, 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 ɓen ɗon ngattaaka e ley haalo e fulfulde. Fulfulde. Amma no kamɓe ɗaɗon mumen ɗaɗo fulɓe. Fulɓe noon. Ay, ni wonno wonde. To woɗi, min jetti sanne Cheikh El Hadji Amadou Diallo. Inchallah. En e bayani lobbo to e goonga ɓe mbike wakkati meɗen ɓura e noon. Inchallah. Hanne te en koccan noon ɓen jogiiɓe leñol Pulaar. No gatten to ko fulfulde ne, ne mooto e dow annaar fuu, ne laato kanne bo ɗenngal ngal ɗo gattetengal e dewte nokkuuje ɗe fuu. Inchallah. Lallaw. Ayo, bisimilla. Ko jinnomi hollude ni. Alhamdulillahi, hannden o, on omtani min dambule no watta fa tawe fulfulde, a faami? Heɓa yaaja, heɓa yiya yeeso. Leñi keddiiɗi ɗin, wona ko ɓe njiɗa nande fulfulde, wala, wona ko ɓe njiɗa mantorade fulfulde noon. Enen edorto fay haalde fulfulde nden e hoore muɗum. Fa jooni ɗemngal ngal, si en tinnaaki, jonka fay fulfulde nden waran na timma e ley anndal meɗen. Allah walla en. Jolle sey tinnoɗen, na faami? Jonka tinnoɗen, ummoɗen, daroɗen, sabu Allah waɗi no watta jooni o, fa tawe ɗum balla. Sabu télévision ji na ɗon, internet na ɗon, kulle ɗe fof na ɗon jooni o, jonka sey nanngondiren. Nanngondiren de, tawe pullo fuu to woni fuu laato pullo. A faami? Fay so fulfulde moɗon ana seydi tawe laato pullo. Pullo. Ay, fulfulde nden ɗon. So ni Allah waɗoyi jonka yimɓe kawriti fuu, ngaron fay kaala fay fulfulde wootere tawe nde nantata hakkunde mumen fuu, ley leyɗe fuu. Mi yetti sanne Cheikh Amadou Diallo, an e garki ladanogal e télévision, anon laatiiɓe, anon bo wonɓe watti hakkillooji muɗum e dow filla ka ɗo. Goonga hannde ɗo men daranto ɗum, min mbiyan kadi en Allah holla en ñalaande woyre, min ngara min jokka e fillaaji lobbi ɗi ɗo ɗi en illa danogal e télévision. Mi yetti on sanne e mbiyan Allah holla en jaango awa gooto on illa danogal ɗamen ɗo en e ɗemngal meɗen fulfulde.